E on jamanu Yaya baptisowo feeñi o yeynatno koye nder jeerende Yude omo wiya mbattude koye mon ngati lawmu asman ɓattima. Ko kanko woni mbo annabi Esayi wiyatno ko daande gullowa nder jeerende ina wiya pewne laawol joomiraɗo ngol mbaɗanembo lappi portiɗi. Yaya jogino ko witte cañiraɗo leeɓi ngeloba te ina dadino paftol nguru o wurno ko bappatti e njumri ladde. Yerusalem naaɓe Yude naaɓe e daande ma Yurdan naaɓe fof ina jahatno to makko o baptisa ɗumen nder Yurdan tawa ina qirlito bakkatuji mumen. Nde o yii Farisa en e Sadusa en heewɓe ina ngara baptisede o wi ɗumen cohe bonɗe holi tintinɗon oɗon mbawi dadde ñawore jogorde arde nde mbaɗe golle kanduɗe e wattare monde woto miijoɗe wiide e koye mon taani amen ko Ibrahima ngati mboɗo wi on Allah ina wawi wattude ɗeɗo kaaƴe ɓesgu Ibrahima hankadi jambere nde fawama e ɗaɗi leɗɗe wadde lekki fof ki jibinta ɓiɓɓe moƴƴuɓe soppete wedde e jeygol. Min baptisatmi on koye ndiyam ngam hollirde on battima koye mon kono garowo caggal am o ko on ɓurimi sembolinde mi handani hay e ɓortude paɗe makko. On ma baptis on e ruhu ceniɗo o wondude e jeygol. Omo jogi ñorgo e jungo makko ma o wes gergal makko o rendina gawri makko e nder fawru o duppo guufi ɗi e jeygol ngol ñifata. Nden tan Yeesu ummi Galile ari Yurdan to Yaya mbele Yaya ina battisa ɗum kono Yaya sali wimo mbele wona ko min foti arde e ma yo a baptisam an ngara. Yeesu jaabimo wi jaɓɓu woro noon e o saha ngati ko noon timminirten ko Allah yamiri ko fof. Nden tan o jaɓi. Nden Yeesu battisama ƴeeŋi ɗon e ɗon e ndiyam he tan asaman udditi o yi ruhu Allah o ina jipporo no fondu ni ina juuro e makko. Nden tan sawto ummi dow asaman wi oɗo ko ɓiyam mo korsinmi mo cuɓimi.